Ble Wakam, mi salmini goto kala inde mum nden e yettore mum nden. Mi rewta ɗo, mi salmina neniraaɓe ɓen, baabiraaɓe ɓen, kotiraaɓe ɓen, jaajiraaɓe ɓen, salmini yaara e men e bappiraaɓe men, nene men to Soko walla nene mawɗo, yaayiraaɓe fof salminaama, salmini miñiraaɓe men rewɓe, miñiraaɓe men worɓe. Nawluɓe ɓen Allah jaytinan ɓe wore jam moƴƴere, sokaaɓe ɓen Allah ɓe yaltu ko ɓe soka ɗon, hara ɓe wattali ko sokki ɓe ko ɓe ala ko golla ɓe, yo Allah hokku ɓe ko ɓe golla, hara ko mbuuɗi heɓoto. Marɓe golle ɓen ɓe respecta patron ji ɗin, mbuuɗi ɗin ɓeyde. Hannde kadi en hewti ɗo. No woniri noon, eɗon anndi émission men on ko émission Emba Min Niisi, enen e Dj Bouba, chaque samedi ɗo e Jama TV. Cité Ensemble, haray mi salmini on gooto kala ka wontiri e innde mum e yettoore mum, no mi woriri noon. Haray noon ko ni watten, yahen taw ka régie, pardon, dande no joga, yette soɓɓe no jogimi. Ndaare ka régie, ndaare sen heɓay clip gooto, arten noon e programme ji men ɗin ka Emba Min Niisi ɗo e Jama TV, Cité Ensemble, Wakam. Tigi woniri musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, no mi worani on, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden ɗo e émission Emba Min Niisi. Enen e Jama TV ɗo e Cité Ensemble Wakam. Hiɗon anndi noon, mi haalani on émission men on ko Emba Min Niisi. Par exemple, so on jentike jooni wano morceau feƴƴuɗo ɗo Habibou Fatako, o wii, "Mbiile ko niise, miile ko niise, mo miilaama ɓuri ko Allah lanɗo yeɗi mo kon, wallahi ko niise wontanta mo. Ƴettu wonki maaki e faale ma on, feŋa ka tanƴinɗaa Allah lanɗo on no tegu ma ɗon. Sabu mo bee no anndi ko honto Allah lanɗo on tegi ɗum." Ça veut dire, mo mbuuɗi 10 si inni ñaama, ko mo mbuuɗi 100 ñaamata, ko sonja watta. On faami ka? Donc, haray, ko no mi wona noon, émission men Emba Min Niisi, ko sifa ɗi kaaji waɗi si o déposa. Hiɗon anndi noon, no woodi kadi busɓe aɗa hoore ma e men ɓurde e an, min naɓe goɗɗo goo e goɗɗo goo. Enen ɓe yaltooɓe kadi yalta jooɗoo ka saare, ɗaɓɓa heɓa, yawa ko heɓi kon, ñaama. Salo préparade pour janngo. Ça veut dire, ɓay hannde mi heɓi 10 000 francs, toujours miɗo ka golle ɗo, kiikiiɗe mi yaha mi ñaama ɗi mi bonna, faɗɗi jam kadi, janngo kadi mi heɓa e 10 000 francs. An no ɗi ardi o ko non wonɗaa ɗe ñaamirde. Si yehi non haa golle boni, préparation alaa, ko honɗum hikkanto ma ɗon? Ko niise. Ara heɓa jokka puyndan, luwugol cuuɗi labaaɗi, abiya ɗi, watto laaɓuɗi, ñaama ko faalaa, waalo ka faalaa, a wayniɗo non hiɗa iwi ɗaɓɓere, ari. Ko ɗaɓɓere iwɗaa, ton inɗaa, aɗa wayniɗa yaa ɗaɓɓere. A ari ɗaɓɓere, Allah ko rima ka golla, hiɗa heɓude. Économisa, mais jooni an, wonaa ka wonɗaa ɗo, yer ka wonɗaa ɗon ko hilniɗaa ko, ko ñaamataa ko, ko wattoɗaa ko, e ka waaltoɗaa ɗon. Ka iwɗaa ton, waynoɗaa ton wondema, mi yahii ɗaɓɓere. Hiɗa anndi no accirɗaa mawɓe maa ɓen. Koto e, jaaja e, miña e, neene e, baaba e, yaaya e, bappa e. Hiɗa anndi no accirɗaa ɓe ka accuɗaa ɓe ɗon. Ko e honɗum accuɗaa ɓe? Ko suudu huɗo e, ko suudu paani e. En tout cas dal, ɗa anndi no accirɗaa ɓe ka accuɗaa ɓe ɗon. Jooni non a ari an changement waɗi. Yeggitaa ɓen ɓe accuɗaa ton e no accirɗaa ɓe non. Joɗɗaa jokkaa fijindaa rek, fije jala tun, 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 tun. Haa ñande non Allah tawi doole lanni arkise ɗuyti. Ko heɓotoo ko heɓtanoo ko, doole ko waawɗaa ko a waawataa ɗum waɗde hannde kadi. On faami, juriyaaji goɗɗi goo, sino on tigi no heɓi ɓiɓɓe, tawa ɓiɓɓe goo kan kadi nafata. Ça veut dire, hara ɓiɓɓe maa goo ɓe nafataama. Jooni non si ɓiɓɓe nafaali, doole lanni, ko heɓɗaa kon a maraali, ɓe wonnoɗaa ɓen a okkoraali ɓe, a préparaali hay fus ka mon ton. An ko honno gertaa aduna maa on? Sakkitoro maa ko honno gertaa? A jotto Niisa, fotta e goreeɓe maa ɓe liggodaynɗaa, hino watti hoore mum la'ifu, wattotaako laaɓuɗi, waaltaako ka laaɓi, ñaamataa ko moƴƴi 100%, fottoyon non. Tawa hiɓe defa keccal ɓir, walla ɓiɗɗo maɓɓe no diifa keccal ɓir, tawa an hiɗa ƴakkude mone. Niisa ɗon ko ɗum ɗon. Musidɓe, enen fow ko ɗaɓɓere wonɗen arɗen. Mo bee no Alla okkori ɗum non. Kono ko honɗum woni tigi tigi on? Ko économisegol ko Alla okkor maa kon. Anndugol ko honno ñaamiraa, e anndugol ko honno marirtaa, honno wondirtaa e yimɓe maa ɓen. Non seulement no woodi woɓɓe ɓe innay, ɓe liggoto ka saare haa ɓe gayna. Par exemple, si ɓe heɓi wano 100 000 francs CFA, hiɓe jonde ɗi ka men. Ñande ɓe jonata ɗi, ko wano 2500 ɓe ekkata ka nder jiifa maɓɓe. Dépense nder ñande jemma on e janngo ñalawma on. Heddi ɗi fof ɓe bugo. No wo ton wonɓe kadi, wonɓe ton ɓe anndanɗaa hoore ma, ɓe anndantaa wonɓe ka saare ɓen. Sa ƴetti guluuji 20 nde wootere a jonni e maɓɓe, ɓe sikkay alaa ka alaa heɓude. Hara non an hiɗa fofanii ɗin ko yaata wano lewru walla wano balɗe. Lewru wano balɗe ɗa fofanii ɗin jonnanaaɓe ɗi. Kamɓe si ɓe ndike ɗi kuunde wootere rek pour maɓɓe, alaa ka heɓata. Ɓe henndoo ɗi ɓe ñaama. Au lieu ɓe waɗa ko halɗon kon, ɓe ñaama ɗi. Ɓe ñaama ɗi. Te an kadi ko avenir ma on e wonunde maɓɓe nden wonɗa e préparade. Avenir ma on, wonunde maɓɓe nden wonɗa e préparade. Jooni non ko jonɗa kon ɓe ñaami. Ɗum kadi no woodi ka men. Kono non toujours, no wata wontude o, no wata wontirde. An hiɗa duwa préparade hoore ma. Préparagol hoore mum ngol ko honno? Mi haalanaali ta jonnan yimɓe ma ɓen. Non, mi wowlaali ɗum de. Jonnu. Go'o. Wona seeɗa lannduɗaa ko honno situation on yaari. Sa heɓaali no faamirɗaa, jonitu deux. Ɗiɗi on jonitu. Si woni seeɗa a lanndike, a heɓaali situation laaɓuɗo e mum, jontu laabi tati ɓum ɗum. Salasan ko laabi tati. Woni ko hombo de, woni ko neen ma, woni ko baay ma, woni koto ma, woni jaaji ma, woni bappa ma, woni miñan ma. Sa jonni e makko laabi tati, a heɓaali ko laaɓi. Ta piwu, ta yennu. Ndaari goɗɗo goo, no gasa wonno e nder famille on, ɓe fof ɓe waata wonde gootum. Si Allah waɗi non, tawi a tombi famille ma on ko gootum. Awa, ɓe fof alaa annditoowo fii ko wonɗa jonde ko yaafe, ko daande uddi. Alaa tambitorɗo ko jogotaa ko. Ndaari woɓɓe goo takko ka hoɗɗaa ɗon. No woodi ɓe anndanɗaa hoore mum, haaju mum alaa e ñaamugol ko goɗɗo jonni ɓe. Sa jonni e maɓɓe, no jonnirɗaa non, ko non ɓe jontira e ma. Non ɓe jontira e ma. Goɗɗo meeɗi lan filtanaade wo halfinayno mbuuɗi. Yummiraaɓe o halfinaynoo ɓen, so yahiino halfingol ɓe, ko ɓe neno mo, yahu seekanaa lan lincun ko wawɗaa mantaade walla ɓokkun. An anndi ko ɓokkun honɗun addanaa lan. O adda, ɓen na haɓɓu, o haɓɓa haa moƴƴa, ɓen na waɗanan ɗoo. Ko kanko konta mbuuɗi yeeso maɓɓe, ñobba ɗi yeeso maɓɓe, adda lincun kun yeeso maɓɓe, haɓɓa haa moƴƴa, ɓe uddita ka watteno ɓe no wallin, kanko naɓata junngo makko ngon kadi wallina. Wo so o arino ƴantugol ɓe, wo ko ɓe lanndo mo, ko ka ɓokkun walla ka lincun. Ka ɓokkun faalaɗaa walla ka lincun, walla ko fof faalaɗaa. Wo so o inni ka ɓokkun, wo ɓe nina naɓu junngo maa ngon ka wallinoɗaa ɗon. Wo o naɓa junngo ngo tawa no woni non. Ɗi o addunoo ɗin, ɓokkun kun o haɓɓinoo kun, no haɓɓunoo non hay fof ko sansi alaa. Hinaale siɓɓe makko, ko hoddiiɓe makko, annduɓe valeur wonɗo e ɗaɓɓere, annduɓe valeur ɗaɓɓere, annduɓe yangi ɗaɓɓoowo. Mankata. E ka moƴƴo woni wo, bonɗo no ɗon. On faami ka, parce que ko ɗin ɗiɗi wondi, ko moƴƴo on e bonɗo on. Kono non an kadi, ta ndaaru fii a jonni ñaamaama, a jonti ñaamaama, a jonti ñaamaama, inna o hannde kadi, tongon hannde kadi mi harmini. Mi watta. Ehi, a harmini ton. Ka wonno heɓaade ga boni, a waata wonde ga, alaa ka hoote to. Ko honno geɗata, musiɗɗo? Wonaa ni si aranay ma. Ko ni si aranay ma, parce que ko ɗum annditta. Ko ni si aranay ma, ko hay ɓiɓɓe ma ɓe jiidiɗa ɓen e hoore mum fuɗɗoto ma añude. Ɓe añete. Ɓeyngu ma neene ɓiɓɓe ɓen añe. Inna an ko e sama kala tun wonoɗaa. Ko ɓe heɓino o kaka wureere wona e waɗeede. Ɓe jondirana ma noon juuɗe. O faamino mo ɓuri fof. O faamino mo ɓuri fof. Sa yahi ka makko ɗo, maaro no warbe, ɗum ɗo no waɗee ni e ni. Ko ñaamugol tun waalo tallo. Ɗum tun watte ka makko. Jooni noon an, ko ɓe héberge ɗaa ɓen, ɓe araynooɓe ka ma, hara ɓe waynaaki ma. Ɓe ara tun ɓe naata, ɓe inna mi ari. Jonnaaɓe ɓe waalo, ɓe ñaama, ɓe waɗa piiji fof. Yaha noon haa gole bona, doole lanna, ɓiɓɓe alaa ma e wallude. Ɓeyngu ma dogiima, ɓe darto noon ɓe wonta e hoore ma. Haray musiɓɓe, ko yo on yaafo, ko ɗum waɗi si mi fuɗɗori min ni onon e min. Ko en fop arɓe ɗaɓɓere ɓe min ni en wattan yila, si naa ɗum ko niise nafata. Ko niise wonoyta nafa men kan. Te ɗum kan niise woni nafa goɗɗo, woɗɗo anndi ko lorra non. Haray ma en ka resi, ndaarten son goɗɗo goo kadi, miɗo salmini on goɗɗo kala innde mum nden e yettere mum nden e ka woni fof may. Way teddungal. Mi teddinay ɓe, mi teddina mawɓe am ɓe. Mi teddinay ɓe, mi teddina mawɓe ma ɓe. Mi yurminay ɓe, mi yurmina rewɓe men ɓen. Mi yurmina fayɓe men ɓen. Jannen fayɓe men ɓen. Wonen kadi neene gooto, hara wona baaba gooto. Tankoɗen leydi men, won ay nafa ɓiɓɓe men ɓen. Rewɓe ɓe doolataake, rewɓe ɓe yennataake, ko ɓen woni neene meɗen. Rewɓe ɓe yennataake, ko ɓen woni banndiraaɓe. Rewɓe ɓe yennataake, ko ɓen tigi dankotoo en. Teddinen ɓe, nafa leydi men ndi, en dankoto rewɓe men ɓe. Jajaɓe jamfilan, wona ka jikku an. Jajaɓe hersinilan, kono ɓe jamfilan. Awa jette mi yewta on, mi anndine aduna la fop, wonmo jamfila waɗi lan ɗum ɗo. Jamfa moƴƴa. DJ Samba, ko kanko jamfilan, naɓi lan leydi Sénégal, naadi lan ko mi annda, jonni lan piiji, o yarni lan ko mi annda, jonni lan micro, o darni lan e yeeso population Guinée e Sénégal e Nigérien, fof no nder to, o wowlini mi piiji fof mi annda, o enregistré mi, o yeeyi niveau mondial, la ko fier singol lan. Mi wullini jaajiraaɓe am ɓe, mi wullini miñiraaɓe am ɓe, mi hersini kodiraaɓe am ɓe. Ɓe jamfilan, ONG Guinée, on fop miɗo yaafini e mon. Yo miñiraaɓe, jaajiraaɓe, kodiraaɓe e banndiraaɓe am, ɓe jamfilan, jamfa moƴƴa, mi annda. Ɓe jamfilan, sina ɗum debbo yennataake. Paykun ko yo danke, wona yo forcé. Ɓe jamfilan. Ɓe jamfilan. Jamfa moƴƴa. Voilà, ko noon tigi woniri, e Mboma, en salmini mo passage kala ka wontiri kanko e ɓeynguure makko, en salmini en ɗo Winda Diabo, karmo ko Mouhammadou. Depuis Wakam, kamɓe sonna maɓɓe, en salmini en ɗo kadi wano Ismaila, salmini en wano Amadou Touré depuis Kédougou, Alsana di Gloria, en salmini en ɗo Général Bari depuis Gambie. Kanko e sonna makko Khadija, salmini en Adji Bari, kañum ma e Achat Lamarana, Amadou Taxman, salmini en ɗo wano Sellou Ba, en salmini kala connectiɗo e nder Jama TV. Salmini en kadi wonɓe ɗo e Wakam, Mermoz, e Médina, Gueule Tapée, e Fass. Salmini en ɓe Colobane, salmini en ɓe Grand Dakar, salmini en ɓe HLM, e ɓe Ñaatali, salmini en kadi kala connectiɗo e nder Jama TV. Musidɓe, si feƴƴi ɗon, haray kadi ko mi arta e mon ɗo, eɗen heɓuno fatunde hecci hanki. E musidɗo men, nene gooto men, wondiɗo men, bimbe kikiɗe jemma e ñalorma, mo annduɗen, hino wi'e Hawa Bennatali. Hawa Bennatali noon ko huwondiraaɗo e nder mojoɓe ɗen fof. Sa wii Hawa Bennatali, haray vraiment jama on no anndi ko hombo wiyetee Hawa Bennatali. Kanko noon ko moodi makko woni ko feƴƴini hecci hanki e 3 heures du matin, Ñaari Tali. Haray en torike ɓe yarlagol, en torike famille on fof yarlagol. Allah feƴƴin ɓe nis ko ɓe neɓani aduna sabu moƴƴere maɓɓe ha laakhira. Parce que eɗen anndi Hawa ko neɗɗo talentueux jo, mananɗa hoore ma. Vraiment himo wakkili kala ka Guinéen jo noddi mo. E himo wakkili, yo Allah yaafano mo moodi makko. Nde wonno hiɓe newnodinno, hiɓe faamodiri. Kala ka nodduɗa Hawa, Hawa représente o, malgré mo wonde moodi makko. Kono o yahay o nooto. Est-ce que o faami? Ko ɗum waɗi ñande fatunden kadi sa yehi ɗon, vraiment tawno a yawno, a yiyayno yimɓe Hawa ko ar ɗon kon. E fii nden fatunde haray tigi tigi on, yo Allah fewnu en yaafooɓe, yaafodaɓe e yaafaaɓe. Aduna ko ni tun, ko yaw miɗo ara. Haray yo Allah suran en woɗɗina sifa ɗum ɗo ka ɓatti. Ok, so en iwi ɗon, mi arta e Mboma. O nani son makko mo yimi ɗo jooni on, teddinen mawɓe men ɓen. Teddiren miññiraaɓe men ɓen, teddinen kotiraaɓe men ɓen. Ko exemple no mi wona noon ka Habibu noon. Teddingol mawɗo mum, teddina miñan mum, teddina koto mum ɓura. Par exemple, enen yaltuɓe ɗaɓɓere ɓen. Sa yalti a ɗaɓɓi a heɓi. Premier teddungal ngal ko anndingol ɓe kamɓe ɓe waynoɗa hiɗa yalta ɗaɓɓere ɓen, awa Allah okkoriima ɗum ɗo. Ko ɗum woni premier teddungal ngal. Ƴetta jonnaaɓe inna ko min heɓi ɗum ɗo e hin maranee lan. Maranee lan, lan woodi ko mi miiji waɗugol ɗum ɗo. Ɓay fof hiɗen anndi, a waawataa ƴetde huunde jonna e jooɗiiɗo Fuuta Jaloo. Inna yo mo marane, tawa woodaa goɗɗum ko ƴetɗaa serketi, jonɗaa mo ko waɗa ka jiifa makko. Fii yo ɓernde makko nden ɓatto. Nde ɓutta, nde welto. E sikke an dey min, kala mo ƴetɗaa ɗo guluuji 20, jonnanɗaa mo yo maru. Mi sikkay a ƴettay ko fanɗi o wano mbuuɗi 1000 walla 500, inna mo ɗii ɗo soodu essence walla soodu mburuwal. Ɗiɗa marananɗi. No woodi ko miiji ɗi waɗde. Mo teddungal waɗi. An joom majji on ko 500 accanɗa hoore ma. Kanko maroowo on, a jonnii mo mbuuɗi 1000. Yo maru ɗiɗa, yo jogo ɗiɗa, kanko kadi o sooda mburuwal. Teddungal ko haa ɗon. Jooni noon tawa an ɗum ɗo yonaali ma. Ko ya ƴettu ɗi o jonna ma, ya soodu mburuwal ɗi ñaama. Ƴetta ɗi o jonni ya maru ɗin pour ko liggitoron on fof. Ƴetta ɗin kadi ñaama. Laabi ɗiɗi, laabi tati. So o accitiima, o yehi, o jonnoyi goɗɗo goo, a nani, kereya haala fii ɗum ɗon. Kaari no yawiimi, kaari ne'aaki, ko ɗo lewo njandi, ko min bambi mo, ko min waɗi mo ni e ni. Non. Wonaa ɗo woni haala kan. Newgol mo, bamba mo, jinna e makko haa o njanda, ko droit ma. Kan kan noon mo mari droit so yehi o ɗaɓɓoyi, jonnugol e ma ya maran mo. Mais sa maranaani mo, ko o faalaa kon, parce que kanko mo anndi ko ɗum o waɗi visé. Himo mari droit kadi sottingol. Mo mari droit sottingol ko o jonnuma ko o jonna goɗɗo goo. Yo o maran mo, parce que ko on ɗon maranta mo pour yo o waɗu ko o faala kon. Oui, mo mari droit. Ɓay an a marata. Jooni accu o jonna ma ɗi o okka ma ɗin. Ñaama ɗin. Ɗi o faala maritorde pour si doole makko lanni, o hooti, ko o waawa liggitorde ton kadi awa wuurita haa ñande Alla no ƴetti mo. Ɓay non an a marata ɗum ɗon, o jonna maranoowo mo. Ah, mais c'est normal. Ɗum na yawre non. Yawre non ko woni, a jibini on tigi, a danke mo haa o njanɗi. A waɗi ko duwaɗaa makko on fow. A yoɓanii mo paasi, yahu. Yaha ɗaɓɓere, waynoɗaa mo ko duwaɗaa mo waynaade ko fof haa timma tis. Inna mo yo o yaha. O yaha tun, Alla lan no ŋutta mo arkise. An waɗanɗo mo ɗum ɗa on nana non e yimɓe ɓen, e janaɓe ɓen wondema kaari Alla lan ɗon no arkisi ɗum fewndo mo heɓude. Tawa wonaa sukkarre, wonaa mburuwal, wonaa paɗum, wonaa paɗal, wonaa tikkahun, wonaa pallohun, hinaa wutere. Hay fus ko waɗanay ma alaa. An, ko ɓe wi'anɗaa an, ko ayɓe ma ɓen, taa ko ɓen o nafata. Ko ɗum ɗon woni yawre nden. Parce que ko waɗi si ɗa danko o boobo ma, ko ɓay ko an jibini mo, ɗa mari droit dankagol mo. Haa o timma ko duwaa kon. Mais si tawi woni ko no duwiraa non waɗiraa. Sa danke mo haa o timmi, o suma, o hela, o waɗa hay fus, a walli mo haa o anndi hoore makko. Vraiment, an kadi nde doole maaɗa no lanna, yo taw kan kadi ko kanko wonti baabaajo on ka wonɗaa baabaajo ɗon, walla kanko woni neeneejo on ka wonɗaa neeneejo ɗon. Kono si tawi woni ko ɓiɗɗo ma mo jibinɗaa, dankiɗaa ka duwaɗaa mo dankaade ɗon, walɗaa mo ko duwaɗaa mo walde kon haa timmiti on, yaltinɗaa mo, naɓuɗaa mo, o yehi, Alla udditi mo arkise. Tawa ko on ɗalay ma, yaltina ma e cuuɗi, daro inna neene mum ko fus, walla baa mum ko fus, waɗa piiji goɗɗi goo. No hulɓinii de. Haray no hulɓinii, no hersinii. Et puis kadi niise no e mum, parce que yahay haa jibiɓe ɓen tigi, tigi, tigi. Inna si mi anno o annaaɗo, o mi heɓataano mo. Hara mi anno o annaaɗo. Parce que haray niise ɗen naati. Yaafoɗon non, parce que wonaa fof woni e waɗde ɗum. Ko waɗooɓe ɗum ɓen waɗi si ɗan wowlude. Ko mi fuɗɗo non, ko e hoore am mi fuɗɗori. Enen fof, wonɗo e ɗaɓɓude, jooɗiiɗo ko woni wo, ka ɗaɓɓere kala ka wonɗaa. Hay so tawi woni ka ley gimbe mo wonɗaa, walla ka marché mo wonɗaa yalde. Heɓugol mbu 10, mbu 5, ɗum ko ɗaɓɓere. Kono wattanen yiila e mawɓe men ɓen. Wattanen yiila e mawɓe men ɓen. On faami? Wattanen yiila e mawɓe men ɓen. Wattango yiila e mawɓe ɓen non, ko fow mi inni. Kono non mawɓe ɓen kan kadi yo wattan yiila e fayɓe ɓen. Homɓe ɓe mawɓe mi woni e haalande? Ɓe mawɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ɓiɓɓe mum ɓen kan kadi no ƴedde jawdi mum ndin jonna e mum. Jonna e ma, yaa maru, ñaamu ɗum ɗo, mara ɗum ɗo, henɗaa fof fus fusannoɗaa. Ñaamaa fof. Ñaamaa ko jonnan ma kon fof. Waɗa o yiilan, o yi'a lan, o yiilan, o yi'a lan. Janngo, janngo, o sattire ka saare ka won ɗon. O ina, "A, jooni ɓay Alla waɗiri ni fewn ɗo, accu mi sansa." Sansugol ngol kon ɗum, accu mi yilto Gine. Mi yaha, hila manno to huunde kaari, huunde kaari, mi jooɗo toon seeɗa, haa mi ndaarata e laawol ngol sansay. Immo o wuggoya. O yaha o hewta. O jooɗo une semaine, 2 semaines, 3 semaines. Nde ñande o nodda an, mo halfino soi-disant baabe makko, walla bappa makko, walla kaaw makko, walla neene makko, walla koto makko. O ina jooni noon, vraiment mi ari, ko addi mi ɗo, na faale an argol addi mi. Mais to ka mi wonto, programme on sansi. No mi woni noon, non sansi. Ka mi heɓayno to mbu 5. Jooni yaa lewru ndun timmita tawa ko mbuuɗu mi woni e heɓude. Jooni noon ɗo mi won ton haa mi ñawlo. Wona sabu ko mi itta ton waɗi ni e ni, yo mi artu. Jooni ko mi jonnoma, min ni a maranan pour ko mi préparora. La faala ya jonnan ɗum, mi ndaara si mi fuɗɗo ɗo yeeygol tiga, maaro, foññe, walla gerto, walla baali, walla nayi. Jonnami futura ɗum seeɗa seeɗa. Ŋaaña hoore. Ka halfinaaɗo ŋaañi hoore e lanndal wo, halfinɗo reedu mum taƴay. Min ni, ka halfinɗo lanndi halfinaaɗo, o waɗi ni wo, o ŋaañi tere ɗen wo, halfinɗo on reedu makko ɗum taƴay. Parce que o adday ɗon piiji ɗiɗi. Ko o adday, a yettoto lan si fokkita, mi préparo. A yettoto lan, ɗo ya fokkitu ka wonɗa ton. A noddan lan, haalana lan, mi préparo ɗo ya ar. Walla a gasi jooni faɗa lan. No woodi ka mi naadunooɗi fiita ɗi bonu, faɗa lan e nder balɗe. Ko kalifu non. Halfineede ko non. Halfineede wonaa non de. Halfineede wonaa non. Parce que na a banque. Na a banque. Ay na kadi a soodu yeeyta ko maranan o inni. Maranan. Moy nama no maranan ko a ƴettu marana on tigi. Joom mum nde sokolta a andata. Bimbi e kikiɗe jemma e ñalorma himo waawi arde. Parce que piiji ɗi fof no waawi arrivude on tigi. Musidɓe, ko wattango yila de. Ko wattango yila. Ko laawi ɗiɗi wonɗen wolde ɗo fii mum. Nokkel ɗiɗi wonɗen wolde fii mum. Ɗaɓɓooɓe ɓe marata no noosude luwa appartement ji, haccaka e neene mum e baam mum, miijitaaki fii avenir mum on janngo si ɗo boni walla si tawi Allah waɗi doole lanni fii hootugol ka men. Hootooɓe mi woni e wolde fii mum de, miijiiɓe hootay ɓen. Ɗum kadi mi précisa ko miijiiɓe hootay ɓen. Hina arooɓe ɗo no dogi duuɓi 20, wona ɗo haa heɓa duuɓi 30, duuɓi 40, ina hoottaaka ɓen. Wonaa ɓe mi woni e yoddude, ko hootooɓe mi woni e yoddude. Deuxième façon, ko mawɓe men wonɓe ton ɓen, marɓe yaaɓe ɗaɓɓere ɓen, jonneteeɓe mum ɓen, henndo ñaama. Ɓe henndo ɓe ñaama. Henndo ɓe ñaama. Way, miɗo mari droit ñaamugo ko ɓiɗɗo an on jeyi. A mari droit ñaamugo ko ɓiɗɗo ma on jeyi kon. Kono ndaari o jonnaniima guluuji 20, o inni maruɗi ɗo neene, walla maruɗi ɗo baaba, walla maruɗi ɗo koto, walla marananɗi ɗo bappa. E hino o nde mbuuɗi wuluure ɗo soode mburu walla sukkar. Ɗiɗa 20, a anndaa ko honɗum o inniri ɗi mare. Mo miiji ma darnande suudu ye. Mo miiji ma soodande moto ye. Mo miiji ma soodande oto ye. Mo miiji ma naɓude Makka ye. Ɗiɗo fof a anndaa ko honɗum kanko o décidi ka ɓernde makko. Kono o jonnima, o innuma ya maran mo. Maran mo. No waawi wonde ɗiɗi mi kontan ma ɗo hara goɗɗe majji, ko ɗum goɗɗum e mum on miiji. Pourtant fof mum haray ko an jeyi. Hay si tawi sa ko hoore makko woni a darnande suudu ndun. Suudu ndun wiyetaake ko kaari tun. Ko kaari mo kaari darni ndu suudu ɗon, ndu suudu ɗon laba de. Kaari mo kaari darni ndu. Ko kaari mo kaari darni wiyetee. Ɓiɗɗo kaarijo darni suudu ndun. Emma ndun suudu no laba. Parce que no waawi wonde hara ɓiɗɗo kaari on, jama on anndaa mo. O yaltino ko neeɓi. Mais kaari kan no anndaa. Hara kaari kan no anndaa. Sa wi jooni ɓiɗɗo Buuba darni suudu, no waawi wonde hara ɓe anndaa ɓiɗɗo an on. Mais sa inni ko ɓiɗɗo Buuba tun, innde an nden tun waawi confirmude, awa ko ɓiɗɗo an. Mais naa ko ɓiɗɗo Buuba, ko ɓiɗɗo Buuba. Ka. Jooni noon, si min mi ñaami ɗum, mi anndaa ko min o moƴƴinanta walla ko goɗɗo goo. Reenoɗen e ɗum de, ko ɗi nokkel ɗiɗi wonɗen e yewde. Donc, ma en ka régie, ndaaren si en heɓay son gooto, yetta so ɓe no jogii lan ka daande. Ko fii ko maako piyay ma, ko fii ko maako yennay ma, ko fii ko maako waray ma. Ko fii ko maako piyay ma, ko fii ko maako yennay ma, ko fii ko maako waray ma. Ko fii ko maako waray ma. Mo no faala jawdi bee ɗaɓɓa. Mo no faala laamu bee yango. Mo no jokki diina bee yango. Mo no faala oto yanganto. Mo no faala ɓeyngu bee yango. Faale no ɗuuɗi mooni. Fii faale ma o yangay ma. Mi yetti tere neene Ummu. Adama Dumbuya Matoto. Mi nodda sere Yaaye Jiw. Sere Maymuna Masi. Mi yetti tere Juma Furwi. Maymuna Hojja yiɗaaɗo. Kuloobu Talaba yiɗaaɓe. Présidente Mariama Sidi Ba. Binta Ka Kimbo Ana. Kuloobu Talaba yiɗaaɓe. Ko honto jiwo Faatu Sow woni? Keɓaaɗi Talaba ka meɗen. Ko honto woni Faatu Polisi? Wani dara gooto gaynay. Faatu mo galle Para. Député Kuloobu Dalaba. Mi yetti sere Yondo Sista. Asiyatu Anten Teli Mile. Ko honto Sana Weendu Dalaba? Kadijatu Weendu Dalaba. Mi yetti tere Aysa Siras. Ko fii ko maako piyay ma, ko fii ko maako yennay ma, ko fii ko maako waray ma. Yo faale, faale ade yangay mo. Faale, faale, faale mo ko ba yangay mo. Mo no faala du'a yanganto. Mo no faala barki bee ɗaɓɓa. Du'a neene ko yangante ɗum. Du'a baaba bee ɗaɓɓe. Sere Sira Bambe to yiɗaaɓe. Aysatu Sangare ya. Mariyama Sangare ya. Ko honto Jaariwu Jallo? Jamburu ya fokkitama. Aysatu Labe o yiɗaaɗo. Mariyama Sire Njaay. Mariyama Sire Jagite. Beti Wuri Yette Keyta. Ko honto Juma Laali Ba woni? Sere Jeynabu Bantingal. Na, oh, jama. Mi yetti sere Asi Kundara. Sere Madan So Sangoya. Mi yetti Mata Sidaɗo. Jabala e Dingirawi. Mamudu Ba mo Didin Dalaba. Ko honto sere Bente Ngaji ko? Andi Adula be woɗɗanala. Hajja Mariyama Barumani. Kankala be gooto gaynay. Bente Jagite yiɗaaɗo keɓaali. Mi yetti miliyaaru Faatu Besiya. Kajjatu mo Kaawu Julde. Mi yetti Aminatu jaaja makko. E Adamawa jaaja makko. Sayoti Golo Mamase. Kamete Rabi Dutaya. Mi yayro sori Binta Kanada yiɗaaɗo. Mi yetti ɗon Cerno Ummu. Ramatu Labbo no ton. Khadijatu, Allah reene. Miɗo weltani ɓe ɓe Sonfoniya. Sere Amijo barkinaaɗo. Sere Mariama Sadio Nene. Wani ndara gooto gaynay. Adamawa bantingel bari. Ko honto duga yaaye Sonna Labe. Mi yaray koɗu konkaser. Adama saksiɗaɗo. Yanda Mariama kala. Mariama katola baɗo. Sonnajo ka pate Moloko. Amadou Bari accordéon. Ceerno Souleymane Parem Bari. Ko fii ko maa ko piyay ma, ko fii ko maa ko yennay ma, ko fii ko maa ko waray ma. Ko fii ko maa ko piyay ma, ko fii ko maa ko yennay ma, ko fii ko maa ko waray ma. Ko ɗon tigi woniri, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettore mum nden mo beka wontiri wo. Haray mi weltike moƴƴa, e miɗo renti commentaire ji ɗin, la renti kadi wonɓe e ndaarde ɓe. Haray mi salmini on gooto kala ka wontiri ɗon, mi salmina ɗo wano Saybatu Bari, mi salmina ɗo kadi wano Jio Diallo depuis Medina. Mi salmina Din Daouda Ya e Mamma Saliou, kañ kadi o salminaama. Donc mi anni on aray ko en gooto, inchallah, ka émission ji e ko wonɗe waɗde kon fof. Haray kadi on nani o artiste jo feƴƴuɗo ɗo jooni kadi ko wowli kon, ko fii ko maa kon piyay ma, ko fii ko maa kon waray ma. Honɗum woni arde ɗo? E hiɗo renti enen wonɓe ɗaɓɓude hoota ɓen, en même temps kadi programme ji ɗin no woni feƴƴude ka men. Ɗo rentino yimɓe ɓen wona waɗeede agressé ka motoji. Ɗo rentino ɓe waɗa agressé de kadi ka otoje. Programme ji ɗin fof jama o no renti. Te kadi ko honɗum waɗi hiɓe agressé de ɗum? Ko fii ko maɓɓe kon woni ɓe piwde, ko fii ko maɓɓe kon woni ɓe warde. Jooni non enen, ko honɗum haɗi miijitoɗen changen comportement seeɗa? Changen comportement pour sowgol wonkile men ɗen. Ɓay nde wonno ko fii ko maa kon piyay ma, ko fii ko maa kon waray ma, ndaari no daɗira ɗum. Exemple, a yi'ay goɗɗo no fokkiti ɗo ka men. O ƴetta ɗo wano guluuji 100 ɓe ɗo. O waɗa e jiifa makko. O yimmo ɗo yaha ka laawol. O yiida e sensoɓe mbuuɗi ɓen, o inna, "Mayi sensanon mi ɗo. Mayi sensanon mi ɗo," ɓe yaha. Ɓe ɗiɗo walla ɓe tato. Yaltina ɗi yo ɓe sensane. Jooni, par exemple, si ko gooto noɗɗa, a tawi wano ɗiɗo kadi no ittiri ɓaawo makko. No lanndoo mo ko jelu sensiranɗaa mo, ko jelu wonɗo e sensirde. Yaltina on son fof ɓe sensane. Est-ce que ɗa hooli ɓen ɗon fof? Kon ko ɓe notti ɗon, kon ɓe wiite kon ko ɗum woni ɓen. Est-ce que ɗa hooli ko ɗum woni ɓen? Ɓen ɓe fof ko ɓe sensooɓe. Ɗa hooli ɗum? Ɓe sensane haa ɓe gayna. Oto on buusa, ɓe yaha haa e laawol. Wooda attaque oto on. Pour on ɗum, parce que signal waɗi. Signal waɗi no woodi jogiiɗo mbuuɗi ka nder oto. Jooni non kamɓe signalaaɓe ɓen, ɓe anndataa ko hombo exact woni jogiiɗo mbuuɗi ɗon. Ko wata ɓe arrange ɗo fof ko ɓe attaque otowal ngal, ɓe gera no ɓe nangira ɓen ɗo fof, ɓe tampina ɓe. Ça veut dire, pour une seule personne, waawi tampinde 12 walla 14 personnes e nder otowal. Pour honɗum? Anngal ɗaɓɓugol moyen no sécurisa hoore mum. Musidɓe, ta yaltu ɗaɓɓa duuɓi ko ɗaɓɓuɗa, walla lebbi ko ɗaɓɓuɗa, walla balɗe ko ɗaɓɓuɗa, parce que ça dépend no Allah lanɗo waɗiri arkiseeji yimɓe ɓen. Yimooɓe ɓen inni, woɓɓe yeeyi heɓi, jooɗi, woɓɓe yeeyi heɓi, arti. Woɓɓe kadi yehi, ronki heɓude. Ko non ɓe yimiri ka. Jooni non, sa heɓi, a fokkiti artugol, Ndaaru no sowira hoore ma hewtoya kama. Fewndo ka fewndo-ɗen ɗo ni, ni. Mi innaali sansata de. Ɗum ɗon ko Allah lan ɗon jogii. Mais ka wonɗen ɗo ni, no woodi no gerdita hoore ma haa hewtoya kama mbuuɗi ko jogiɗaa kon gollira. Si tawi woni Allah lan ɗon haajaali na faggitani, hara goɗɗo gaañaali ma, piyaali ma. Mbuuɗi ma ɗin ɗo, ya iw ɗo, ɗo wayɗi jonde. Tawa yaaɗi ka men ton. Tawa si na ko ñaamata kon, hay rien du tout a jogaaki ka poche ma. Hay fus, hara jogaaki si na ka poche ma. On faami ka? Tawa fus a jogaaki ka poche ma, si na ko ñaamata kon. Mais an a ƴetti ɗo ko yata guluuji 100, 1 million. A piye jiifa ma, a yehi e frontière e sensugol ɗum. Ka jama fof tumbondiri. Tato nayo jokki ma, ari ɗo, ɗa mari ɗum ɗo, ɗa mari ɗum ɗo, a noddi o, ɗa inni ko jelu, o inni ma ko tan, a inni ɗo moƴƴa, a acciti on ɗon, o ɗa inni ko tan. Haa timmi tato nayo, ɓe fof ɓe waɗi ma visé. A yehi a noddoyi gooto e maɓɓe, on ɗon o yewti ma goɗɗum ko, ko faalɗaa kon. Est-ce que ɓeeɗa kamɓe ɓe utta hakkille maɓɓe e ma? Senso ɓen noon ɓe accanammi hakke, mi innaali ɓe ko ɓe waɗooɓe ɗum. Parce que haala kan kadi ko ɓe laaɓu. Mi innaali ko ɓe waɗooɓe ɗum, kono ko waɗugol très tension e muraad ɗin. No waɗita non fof, waɗa très tension. On faami ka? Kadi ka men, ƴettugol motoji ɗin. Mi tori ko mi jeeji on, kala ƴettoowo moto, ƴettu, mi innaali ma ta ƴettu taxi moto. Mais o eto haa tawa ko syndicat on yowma e moto on. A yaho o ka woɗɗi, a iwɗo e saare. Ko soi-disant hiɗa anndi taximan jon, walla ko syndicat ɓen yowma e taximan jon. Si ka yaho ka woɗɗi, si ko nder ville ton, y a pas de problème. Mais si ka yalto o sorti e sorti yawgol, eto kamɓe sécurité ɓen ɓe annda ko kaari naɓu ma, an kaarijo. Walla an hiɗa anndi naɓuɗo ma on. On faami ka? Parce que ɗo renti ko woni e feƴƴude ka men ko fewndo. Jooni, hay yimɓe ɓen ɓe fotde maɓɓe ka gese, ɓe piya ɓe, ɓe wara ɓe, piiji ɗi fof alaa ko waɗa de. Sabu honɗum? Ko oɗo yimi kon, ko fii ko maa kon piyay ma, ko fii ko maa kon waray ma. Jooni non, hono gerta hara ɗum piyaali ma, hara ɗum waraali ma? Hollindagol. Hollindagol. Hollindagol piyay goɗɗo. Hollindagol waray goɗɗo. Sa hollindike tun, a heɓay piiji ɗiɗi. Ko a siwa ɓe piyete, walla ɓe yennete. Parce que woɓɓe no yalti, haaju maɓɓe ko woni woo ko hollindiiɗo. A hollindoto tun ɓe ne wala. Eno ɗo mo sokolo ɗen. May régler mo. Suuɗitagol no moƴƴi. Pullo Fuuta inni, wo mboddi ndi, ndi njanɗi wo si ndi suuɗike. Mboddi ndi, ndi njanɗi wo si ndi suuɗike. E tawi noon ndi suuɗitaaki, ko hono ndi njanɗirta? Musidɓe, mboddi ndi suuɗitaaki, ko hono ndi njanɗirta? Fotɗo e mayri o waray ndi. Fottuɗo e mayri o waray ndi. Musidɗo, sa yeddu, ƴettu 10 000 francs jonna boobo mo duuɓi 3, walla mo duuɓi 4, walla mo duuɓi 5. Jonna mo hoore 10 000 on, inna mo yaw ka bitiki o sooda. So heɓi chance, ɓe hokka mo mbun 20 walla mbun 5, ɓe jetta 10 000 on. So heɓaali chance, ɓe banto mo, ɓe jetta mbuuɗi. Ko hay mokobaaɓe no waɗede ɗum. Mokobaaɓe no yiidede mbuuɗi, ɓe banto ɓe, ɓe jaɓa mbuuɗi, ɓe banto ɓe, ɓe jaɓa portable ji ɗi ɓe jogii ɗin. Wattane hiila. Faami ka? Wattane hiila. Jooni noon ko watte mayn ɗo, ndaaren sen heɓay ɗo clip Din Daouda Ya, depuis Belgique walla Allemagne, kanko anndi ka wontiri, parce que mi yaal téléphone an on haa jooni, mais quand même, clip Din Daouda, mi faala o ken ɗo kala wonɗo e ndaarde Jama TV. Italie, an e weldiiɓe ma ɓe wonɗa ɓen fof. Mi salmina kala koɗitiiɗo e nder Jama TV. Mi salmini Ablaye Koufa, paykum miñirawo an ne'i kunkun. Mi salmini mo kala ka wontiɗa. Mi landike ma so tawi woni clip on yalti, walla so yaltali, tawi clip on yalti, envoya men mo. Min wawa tegude clip Ablaye Koufa, parce que artiste ko ne'iɗo. Artiste ko ya ne'o, sa yi mi inni Ablaye Koufa ko paykun ne'i kun. Jeunesse on no woodi buy. Mi innali ala wa makko, mais ko ɓattiɓe mo woodi. Paykun ne'i kun, kun ala yawre. Deƴuɗo, deƴƴiniɗo. Si tawi clip on gasi, addan men mo, men taganama mo Jama TV. Mi annama ko koto ma, nene goto ma jooɗi e nder Jama TV no wadde émission samedi e mercredi. Si wi ɗon Din Dawdaya, hiɗa andi o morceau ma en haɓay fiyo. Parce que ko ɗum waɗi, menen ko men yiɗi, ko ya yimu yo jiwɓen soodan men menen. Mais ya yaw inna suuɗo ko faraɗa mi soodante. Jonno menen men ala ko men soodanaɓe, ko honno men girta ɗum? Version on sansu mo de. A faami? Wattu mo jooni 6, andi nane ko 9, wattu mo 6. Jooni en jiwo yettolan yo mi suɓuɗo, soodana wala attiri on version ɗon. Mais suɓuɗo ko falaɗa mi soodante. Jooni no menen ngara men ala ko men soodanaɓe, ko honno menen men wiyata ɗum? Ko onon watta men e ɓe jiwɓe. Onon watta men e maɓɓe. Parce que hiɗon jogii moyen, on yaada e maɓɓe ka marché, soodanon ɓe otooje, soodon piƴƴi ɗin fof, kala ko ɓe sappi soodon, menen men ala. O leeyon yeeto ɓe kamɓe kadi ɓe soodan men. Yaadu e makko, innamo yo suɓu ko faala sooda. Imon ɗin ɗon kadi. Imon ɗin ɗon. Ha, ta ndaaru moyen mon on tu, ndaare moyen amen on menen kadi. Voilà, Din Dawda, ko kanko woni e woldude o morceau ɗo, waɗu mo remix. Waɗa mo remix, ɗon noon hara e remix on, ko ya innu mo, jiwo on ko yo sooda suka on, yo yettu suka on, yo suka on suɓu ko faala kon o sooda. Voilà, ko noon. A yaali affaire on sansi jooni, hari ko men watta animation on aran ɗum hari ko cassette men watta. Sansama, addama, waɗama CD. Yiltama ɗon, waɗama clé. Jooni ko direct kadi men woni e wadde ka ordinateur men ɗuma. An kadi sansu. Ah, sansu, sansu de. Sa sansa lara mi weltaki de. Voilà, ɗon, sansu de. Din Dawda, sansu. Voilà. Habibu Fatako. Kan kadi mi attaque mo goy, parce que no woodi morceau ka wi'i, o si giɗo ma okkortama haray o faalaka ma. Mi jaɓaali ɗon dey, Habibu. Mi jaɓaali. Habibu Fatako mi woni e woldude, mi jaɓaali. Giɗo ma o faalaka ma, so okkortama o faalaka ma. Si tawi noon giɗo ma on ala ko an mari. Hina an mar ɗon okkata. No yewtodiren goonga tun. Jiwo Jallo jaabi, parce que hiɗa andi ko mi woni e wolde kon. Giɗo, si wiyama giɗo, ko marɗo o okkata. Ɗum windaaki tun ko gorko on tun. La ilaha, no ɓe artiste ɓe no tampini ɓe jeune ɓe. Jooni ɓay suka on o ala, o wawatama okkorde, o yiɗama. Giggol e dokkal wona gootum. Ko giggol ngol addi dokkal ngal, kono ko si goɗɗum no woodi. Way, ko si goɗɗum no woodi. Si na ɗum, an marɗo on okkorimo. No woodi woɓɓe goo ɓe ɓuri worɓe jogade buuɗi, hein? Voilà, il est temps. Jooni, waɗen changement. Waɗen changement. Okkortanooɓe ɓen, kamɓe kadi yo ɓe okkori jooni. Honɗum waɗi si ɓe wol ɗum? Yaltu an e jiwo, darɗon ka talol. Hara na wi'ugol naɓore lan de, na naɓore lan wiyata. Ɗum ɗo no yombi trop, na naɓore lan. Dar non taxi, yewtiden e jooma taxi on. An sagata on a yewtida e taximan jo, taximan ɓe njo walla njeego, a heɓata mo fodduɗa. De un, prix on o seerinay, de deux, o waɗa ma waññi. Dara ɗon à distance, debbo on wona to, an wona to. Attuɗa waɗa wakal taxi. Nga waɗɗa wakal taxi o inno yo waɗu. Cinq personnes dogete an. Si dogi mo kanko ko ɗiɗo walla tato. Nayaɓo on o ƴawa e maggal. Wattane yila de. Sa yaade e maɓɓe ɗaɓɓere golle kadi. Sa yaade e maɓɓe ɗaɓɓere golle. Ɓe waawi heɓude golleeji nokkel tati nayi. Si goɗɗo wolda e ma, kadi oɗa o an ko wi'ugol, "Ah, non, menen meɗen hebbini fewn ɗo." Jooni non, il est temps, ɗo ɓen ɓe wallu en. Ah, yo ɓe wallu, Jiwo Jallo, walle men. Binta Pellel, walle men. Il est temps, walle men. Way, Sira Juma, walle men. Kajetu Pita, walle men. Nafi, Maƴina Hulaali, walle men. Ramatullahi, walle men. Fewndo ko onon duwa men wallude. Non, mi accata. Non, il faut mi wola. Donc, mayin ka régime sikki tout temps men on koko woni e gasude. E il faut toñindiren seeɗa, anno non kadi ko temps on kadi ko non fewndori. E Aliou Ba, mi salminiima an kadi buy, mi weltanike ma ka wonɗa ton. Karamoko Mamadou Winda Diabo, hannde mi yaali ɗo message ma on. Mi seytinaniima seeɗa. Kono taw ara client on ɗuuɗi. Mi salmina ɗo Yero Lengewel, Ceerno Laaɓa Ndiyan. E mi salmina ɗo Yunusa Kofi, kañum e Amadou Wuri Lengewel. E mi salmina wano Ibrahima Sori Bari, trésorier ka fans club DJ Bouba. Alsayni Bari, woni secrétaire général, imam, le porte-parole. Président DJ Lay Ba, vice-président Petu Ba, kañum e Hawa Bennatali, le présidente. E salmina Kadiatou Diallo, vice-présidente mo be ka wontiri ɗon. Haray may ka resi ndaare morceau gooto, waɗe feere après waynondire. May. Voilà, musidɓe wonɓe ndaarde Jama TV, mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. On nani kadi o clip ɗo, Kinjo Jomba naatino, wo dewgal welu, tentini si ɓe weldi. Ko haa ɗon hattigoy, parce que dewgal welngal, si a nani no wole, ko si tawi jombindirɓe ɓen hino weldi. Si na ɗum haray ko e sama kala wona. Haray en salmini ɗo kadi Ba Abdou Mouhamoud. En salmini kadi ɗo Saydou Bari. Kamɓe fof ɓe ɓanti ɗo kollum, ɓe wi lan bonjour. Min de ɓe ça va. En salmini ɓe ka ɓe wonti toon, kamɓe ko weltaɓe kon fof. E mi andini on kadi rendez-vous men on ko e mercredi, inchallah, à partir de 21h30 à 22h30, émission La Guinée Ke. Enen e DJ Bouba, hiɗon anndi hannde émission men on ko Emba Mi Niisi. Emba Mi Niisi noon, kono miijitoɗa o, ko noon émission on yaari. La Guinée Ke ko sélection, mo anndanɗa hoore ma ko fop jeyi, Guinée on fof jeyi. Emba Mi Niisi ko niise ɗen, ko kala jeyɗo niise ko kanko mari jeyi émission on. Haray mi salmini on gooto kala innde mum nden e yettoore mum nden. Mi jonna on rendez-vous e mercredi, inchallah. Min DJ Bouba, mi na on bye bye. Ciao, ciao.